sukaɓe ɓe neɗini yomi yewtere yewondirde e fi sukaɓe ko honno suka julɗo haani waɗirde ko honɗum suka julɗo duwa waɗande kaɓe dina ɗum wiye arab dawru shabab bi dinillahi subhanahu wa taala ɗum no wiye français le rôle de la jeunesse pour le développement de l'islam ou bien pour l'épanouissement de l'islam ou bien pour le rayonnement de l'islam ko honɗum waɗi suka juɗɗo senen matengo kaɗo yen l'islam nden kono Allah subhanahu wa taala yo tawti ko yewten e mawdu on taka ko woɗɗi ɓiyata kadi ko ɓi Allah on ko yewten nden kono kanko Allah subhanahu wa taala oɗon ɓeɗo ɓe siɓɓe julɓe tedduɓe nokku kala ka ɓangol ɗon seeni ɗon ɗo yo allahu nan ɗon nani on ko wona wolede noon o holla on ko woni goonga ko ɓe lumo arti kam jaɓugol kadi o tawna on e jeyaɓe makko ɓe o manti o yewtini maɓɓe simode no wiye suratu zumar allah daani fa bassir ibadi alladina yastamiuna alqawla fa yattabiuna ahsana أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. الذين يلزم الجهاد البين ويسقط به أن فضل الجهاد الناس. الذين يسبب الجلد ويوجد بجوك كل مؤمن إليه. وكل مؤمن إليه يوجد الله يتكلم كل مؤمن إليه. الذين الله أنزل أحسن الحديث. الذي بنيه بالمؤمن إليه. Dan ilmu budaya yang Al-Quran kan Allah Ta'ala dalam hadis al-Nabi ilmu budaya ayat wa man ahsanu min Allah hadithan qom bahala bil hadir fi al ayat wa man ahsanu min Allah qila wa hum ilmu budaya yang hadir fi Allah yauti yang Al-Quran abdul mu'min ayo jadi kullu kufar walidum Al-Quran kala ko gatte wole de ko wata ko ko hore di leydi Al-Quran futorta wodugol ko wadi kon ato sammudi di jeddi leydi de jeddi tagete ko fedduno on tay Al-Quran wodi Al-Quran wodi ko feddi kon Iki do kamule de do le taga Al-Qur'an wodi no mop yirti kadi wole kadi kala ko fejjata e hore atlan ko hanyal ni takka yirti kadi de woli bawo leydi ni tagde kadi nato be aljanna nato be ide ko fejjata bawo do gonga di Qur'an wodi jaka citawi ina kwana wulude wula gonga wula ko nanini wula ko selli tawa yedda taako wulde Qur'an kanka Allah subhanahu wa ta'ala ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون ومن سب نعماتهم بنقان دين الله يتتابع سوى ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تطبيعا كان يوتر من الله من أجل تكوني قوة يوتر من déclassat liban kala ko mulu e yewtere gandal ko ha Qur'an ko dari ke ari ang scientifique bilang andi chimie bilang andi biologie bilang andi géographie bilang andi anthropologie ni ko médecin andi sociologie kala ko wiida ida andi Al-Qur'an jangete e ko wiida da andi ko atawa inde woli no dum needi parce que enen zamanu men o wiyete ko science évolution science jonna e fakki e ba fakki de 19e siècle kan sappo jena ya bon uta yede avion je auto je ordinateur téléphone portable go baba uta jewede ka kam
Côté les 1975, mais de 1975 pour la de l'espace. 19e siècle. Savinon, Al-Qur'an a rendu au 7e siècle. Dans les 7 et 19, comme on a dit. Il y a 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Comporto o woodi fi mum kon ko 19e siècle tay kaami ɗum nde woodi ɗum o 7e siècle ɗon ɗo scientifique ɓe andata on ɗum wiyete atome ɓe jonna définition atome tay déjà au 7e siècle le Coran en avait déjà en parlé et parlé suffisamment Al-Qur'an wi faman ya'mal mithqala dharratin khayran yarahu mo golli ko fotata wa abbere atome ko moƴƴi o yiyay. C'est-à-dire nde fewni tan ay hay scientifique ɓe nde fennaɓe scientifique ɓe mbeyni l'atome c'est la plus petite particule de la matière koko ɓuri fanɗude kon e hunde nde wiyete atome ɓe wi ɗum Al-Qur'an o wi o fenay na gonga mum fen saabu atome ɗon mo sendito atome o no sendito l'atome se divise ƴetta côté ji ɗiɗi ƴetta oya sengo wona neutron oya wona proton Al-Qur'an wi na gonga mo fenay fen na atome ɓuri fanɗude Allah wi no ɗon ko ɓuri atome fanɗude Allah nani ka suratu Yunus وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. وتاويل لنا دجوم ما كفوت سواء أكبر ذر هو اللي كتكم بوريك الليل. لو القرآن من ولد إنه جند c'est-à-dire le constituant atomique à l'état libre. Enfin. Parce que hidon andi ton waɗi structure anatomique ɗuma on hidon andi wonde si tawi molécule hunkun hikon ga côté libre maka ɗuma haray no sendodiri ko ɗum wasi Qur'ana wi wama ya'zubu an rabbika min misqali dharratin précise wi fil ardi wala fis sama wala asghara min dhalik wona ko ɓuri atome fanɗude te Allah woodi ko ɓuri atome fanɗude ka bay scientifique ɓe luggini gandal ngal ka science haɓe tawoy atome on no sendito so senditike haray o ɓurti kadi fanɗude haray na kanko ɓuri fanɗude ko ɗum waɗi André Bachelard c'est un éminent philosophe o wi la vérité scientifique est tellement chose qui a longtemps perdu ça c'est monsieur Bachelard o wi ɗum ko wiyete science ko fenade kono nandi moƴƴa voilà ce que science doit faire. La vérité scientifique n'est jamais un mensonge, mais c'est une expression philosophique. Non, oui, des phénomènes de vérité de science, de la vie mondiale. Na lui conscience donc phénomène. Quand il ne wanna go anga sanga wola, no nebi sana wana phénomène. Tanga wona ɗum ko gon kono si ne ɓuri ɗum ɗo awonde fena lekkede ɓuri ko ɓe wino ko lekki paɗi ɓuri mum ala hande ko ommo ñawdorta e kilimat no yiya kilimat ka lamdaniji e tango hari fof no serna kilimat mais ɓe addi ce qui est plus efficace que kilimat kono fewno leññande ade ala ɓuri kilimat ko sendiri ɗon Al-Qur'an ko scientifique ɓe wolta ko ko ɓay scientifique o waɗa expérience makko o yiya ko yi kon toon ɗon o anda ko arata yeeso wonɗo no wolde Qur'ana mo andi ko feƴƴi mo andi ko fewni mo andi ko aroyta ko ɗum o biyete na ɗo ɓenna le parlement européen kono kala ɓe jooɗoto ɓe rectifia texte ji ɗumaji ko ɓay ko yimɓe amma parlement anda on texte arɗo ka Qur'ana o ha addalanna ko o won nder ɗo kam mo andi ko feƴƴata ko gañande ngal ngal dari e tawde kadi kala Qur'ana zuwa e rôle makko o fewndu mum haaga o sappo kadi ko aroyta komo zuwa e rôle makko on kadi o wuuna ayije ko tawa wona wuunanoɓe ɗon ɓe ndeññande woolan sa ɓe aroy mono ñande Allah yewtuno ɓe pucci e mbam pucci e geɗoɗi o wi mi tagani on ɗum ko waɗɗo ɗon mi taganay on kadi ko waɗɗo ɗon kono ko o ganda
wal khayla wal bidana wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun. O sifani ke ko be andi ko mbam pucci gedodi pucci babbi ko dum be andi ko wattore ne yende o wi mi daga nay on kadi ko waddo don ko tata o anda nden yende hadi ben andi ko wete prado akana ko wete prado ne yende o do wadi tiga al-Qur'ana ko kayre woni hattirde gandal. Dalam 1960 ma 1975 jawgol maɓɓe dowga e fa hanke au 7e siècle Qur'ana wiya he andon ko woni dowga ko uli nduru maga fi samawati wala ƴehe andon ko woni espace ɓayde yedige ɓe ɗum kono ndeññande Quraysh koɓɓe andano toon no yehe sabu hewtade hadi ko ɗum waɗi a Cheikh Mouhammad al-Mutawalli al-Sha'rawi ko ceerno molanaɗo karmakojo zamanu men makkuɗo tammen o karmakoɓe dan ɓeɓe manki tammen o wonande janggoɓe annaɓe haqqille mum fof ɓe programme mum fof haaɗi e saku ummaro satti hara ko waɗoɓe recherche ɗaɓɓitoɓe a Cheikh Mouhammad al-Mutawalli al-Sha'rawi a Cheikh Abdoul Majid Zindani docteur Yusuf al-Qaradawi docteur Wahbat Zuhaili ɓe karmakoɓe ɓe makki tammen o ɓe yeɗi ken ko defteɗal nde wi ko saka ko feppodiri e tammen o e zamanu men ko ɗon ni Sha'rawi wi ñande karmakoɓe leydi ndin fof jokkunomo ɓeyni ayi ɗuɓi ma ɗin ɗori wata maayo a yeetaki men ko Allah taali ko tawino wiɓe ɗum ɓen ko winduɓe tafsirde janni ka université ji wi goɗɗo ta maayo a firanali men Qur'an o wi gandi mi firay fir komi wawi ko kono firoɓe aroye oyi noon nanani ko Allah wi ko wona ta'lamunna naba'ahu ba'da hin on anday ko defiri kon no neɓirta noon donc karamakojo on o jangga e tafsir on o jangga firon o conforme o wona e mot kakkutoɓe buyi accanoma neeɗi fuutino won firino mbawa hande kadi ɗuuɗa ko ɓe wola e Qur'an hande kadi ni ko tafsirom e ko pewndi on accino ɓe leƴƴino neeɓi fiqul islami o e ko eboniyey embere kanji ɗin e kowoni feƴƴude komi jonnon misal gotal komi yeyi ɗo Europe nde a ñante fonnajo goo wonɗo honan ko landilan masala diina min ɗum ngallandan ɗo a tawi mi hewta Conakry taw mi arti ga mi daari ber defte ko mi jogii ko haa mi yiyaani ko landilan e mamaji murad mi noddi Oustaz Aboubacry Ndiaye karmakojo ɓe ganndo muwonanaa ko noon kadi mi landiɓe masala on ɓenni sa tawi ɓe jonnelan jonde ɗiɗi yontere nden timmi mi nodditoyɓe ɓeyni on masala ɗon nde jonde ɗiɗi ɓay timmi ɓeyni masala on ni mo ɗaɓɓiteede karamakoɓe kipaɓe mbi ɓursitan gonɗe lande sattude tawni ko fewndi adno no immini goɗɗo London mo yehi spécialité gallantal joni tuma o arti o ko ɓe pottanoye wo mi yettoma nani minni awa on sayi ɓe nodditoylan ɓeyni wona hino masala o nooneji jeenayi mum no waɗe kono ko noone goto daggi selli on sayi testikani tawi ko ɗum o lanndi o wii kanko sonnajo on duuɓi makko ɗin towi o yiyaani yiitere ɗiɗɗo joro labdaneji Europe tin fuu ɓe ani janguɓe fiiɗumɗon ɓen ɓe inni kanko on naawa o heɓde ɗiɗɗo firti wona goɗɗum ƴetta e debbo go'o wattanemo kanko debbo on o renda e moodi makko on tawi so wawa heɓde ɓiɗɗo tawi ko ɗum o lanndila ko ngal ɗon jindi haa hewtoy no woniri ɗo ni Cheikh Aboubacry Ndiaye ɓe maaki ino dago ka ɗum waɗe kono ko dagorto hunde wotere hara moodi makko no mari ɓeygu go'o mo wonamo kanko ko mankira ko ƴette on debbo ɗo wattanemo kanko o renda e moodi makko o ƴettareedi hara ino daggi kono ƴettatake debbo janano
watte e makko moodi makko renda e makko haray moodi makko memori seeɗa e ko jeeya garen ndigal kono ɓay ko ɓeyguni makko ko jeeyi ƴetta e ɓeygu makko watta e ɓeygu makko heewi ɓeydi on nani ɗum o ngandi ɓeygol islami o a wona e moɗo saka fewniɗa e sinno tan par ce que no ɓeygol yiyete ko taw toujours ko après e zamanu mum e yewtugol ko nanini e ko faamini e ɗon ko donc arten ka fi sukaɓe juuta yahay e dow toɓɓe nayi ma joyi ko yewten ɗo ara non ɗum en andinayi ko honɗum wiyete sukayagal ko honɗum woni jeunesse yagal ko fewno ɓurɗo hittude e gurdam neɗɗo ka gurdam maɗa nan ɓuri hittude ɗon ko ɗo woni sukayagal maɗa. Autrement dit, la jeunesse, c'est la période la plus précieuse de la vie humaine. Ko fewno ɓurɗo hittude e gurdam neɗɗo ko wanno se dañi gurdam neɗɗo o si ɗan juuti ɗan heɓay sagaraji tati no woodi ko wiyete ɓayngel yagal ka woni goobo ɗo o wawana hoore makko hay hunde ko ɗongal jama o hay wayde sagol o waawa ɗon on kota si o nawyi kadi duuɓi ɗin dowi o ronkiti ngartuɗen hacci yide moƴƴa mani tagol ngol ɗuytike doole ɗe ɗuytike soro kala on tigi no nawmi no mustaɗa no artiriɗa ganɗo ko to wi piiji tati ino rondi bagage mum no ɗaɓɓitude piiji tati kala ka hewtiɗo wo iwata ɗon aduna ko wiyete ko majjere ko no rondi bagage mum no ɗaɓɓude ko wiyete townitare ko jinno jinduɗo ɗaɓɓita townitare mawninkinnare si majjere jotti jindi ha heɓi mawninkinnare tumbodiri mawninkinnare e majjere si tumbodiri seedata aduna ko wiyete comme basal tabbere ɗum kadi no rondi bagage mum no ɗaɓɓude ngamelo ɗum kadi jinda e tefa wiya ene ko yana nan ɗo ngamelo ɗo yaha yeesoɗa seeɗa ko ɓeci o kurɗa ngamelo no ɓaawa jinda e ha arata monsieur ngamelo iwrude monsieur ngamelo golso ɗum wiyete basal ndeɓe neeɗi waɗa ɓittude ɗiɓe yiidi na aduna basal e ngamelo ɗi tawtidiri seedata aduna ko wiyete nawnare ko kadi kadi no fayi bagage no ɗaɓɓitude nayewu nawnare no fayi bagage no ɗaɓɓitude nayewu ɗi jindi ha tawi neɗɗo nayeeje jooɗike ara e dow weeri ɓe setto e wodde legga gamuru ɗiɗo piji kadi ɗi ɗaɓɓitir ɗi hewti ha e nandi ko kalman ɗum hara Allah no ala inchallah jeyta e ɗum e ɗum hara jetteɗi bibiji ɗo kadi ƴettiɗi hamirum ɗi ko nayewu iwata par ce que ɗon dikkayɗa kadi Moussa ni hade ko koyɗen alhamdulillahi jikki koɗɗen joni ko ɓaawo ɗo mo ɗo ni wadde ni kono min heɓi ɗo docteur de felɗuɗo ɗo kadi alhamdulillah ɗum jiɗi ɗon ɗo giɗe ɗen min ɗi seeɗa kadi alhamdulillahi ɗon kadi giɗe ɗe yii moƴƴi e ala ñamude moƴƴa ɗum ɗo comme médecin no iwraɗa no awdi arde beseɗaɗa ko Qur'ana wi wa man nu'ammirhu nunakkisuhu fil khalq kala mo min juutini barɗe men ɗuyte ko ɗon hay hunde ala letti mum alamotako ha laamu ngun ittan e nayew ndaare oɗo lanɗo Ronald Reagan ko lanɗo Amérique goo Ronald Reagan ko laami ko ɓeynino ko un shérif à la Maison Blanche parce que c'était un grand acteur américain donc américain ɓe no yiɗi ɓe tournoɓe film woƴƴa ade Ronald Reagan tournoɓe film manta woro wara o attaque Libye o hurɓini Kadhafi Benghazi ɗuman ni ha gasi on tawi deƴƴoy hokko wiya holto Ronald Reagan deƴƴi hokkayde o maya kono tawi to immoto ko ɗiɗo jogotomo daro ko yo teddirema boobo o woni e ɗum tawi nakkino e suudu lan ɗirmi worɗaki nayo
silaaɗum laamiiɗo Amérique moodi lamɗo ko haawa o ka e lekki ɗum no woduno iwayni ganda mbiɗa jangi an 2007 komi ari hajju mi tawno oɗo a Cheikh Aboubacry Jabiri Jazairi mo jalna ka masjidu Nabawi kono mawɗo ko puusum ɓe wattamo ɓe puusiramo boobo ɓe addamo ka juulide nelaɗo ɓe ƴettiramo o boobo ɓe joɗnoma ko jullere o fiina ɓe ƴettiramo o boobo ɓe nabamo mo siko gandal oɗɗo mo nan tewtan mbaɗo mo ɗon ka Cheikh Aboubacry Jabiri Jazairi donc étape nayiw ngun kadi ngubbota ɗon kadi haray on tigi ko dongal jama on nafoore makko no baskiri si wona hara o jannguno o jogii faamu o fewja kono o wata rondade o wata dirnude gol jooni noon tagana no hakkude ɗiɗi ɗi katata ɓallu ɗum no hecciɗi danen no feewi yeeso mo boomaki hakkille ɗen no deeƴi o tigi huccayɗa rew to jungo Qur'ana on koya mbiɗa anndi taw roman Camara laaƴi ɗum waɗayno tan goleeje mi ɗuɓi gole janngo roma on hannde mi artiri ɗum janngo tawi mi janngii ɗum ɗani duuɓi ɗin ɗowiraano toon ɗo kono toon ɗo simi janngay lampat noir o moy mi ƴetta une semaine kono e sukayagal ngal hino foti taw tigi no waawi waɗde sport no waawi dogude no waawi lattude ballon no waawi ka militaire no waawi piiji ɗi fof no ɗaɓɓita mo ɗon noon o yetti fonction publique o no ɗaɓɓitude mo sportif no ɗaɓɓitude mo militaire no ɗaɓɓitude mo juɓɓe ni hoore mo ko tornoɓe mbaalaama piiji ɗi fof no ɗaɓɓitude mo toon ɗon kadi Allah kañum kadi o waɗi kartal o wi kan kadi ko candidat mo faalam lawi min kadi komi candidat juɓɓe no faanama min kadi ngallam waanama anni Allah hoolodiron ma huuɗodiron ɗo jooni joni anni Allah hoolodirɗon ma huuɗodir Allah nani candidature ma on kono malla aɗa mbiyo seeɗa taw an waɗa mbiyo seeɗa tumanomo tabboya si huuɗaɗo distinguique hakkude huuɗaɓe haray o pooli huuɗaɓe si tummodiri huuɗaɗo guddi goɗɗo ni feeñi ɗon e hoore ɓeeɗa haray ni tiiɗi ayi yimɓe sukaɓe no jooɗi e baar no yarde feere no yettude Allah ɓe jooɗoɓe ayno mawɓe no boola biinum naɓe ndiɗon ɓe mawɓe ala bal ɓe ko huuɗaɓe kele kamɓe ɓe barkini kele kamɓe mbaɗa fat ɓe tewɗi ɗo eɓe yettude Allah kono ay kuddi ni feeñiɗa moƴƴa par ce que c'est à dire koɓe jokki kon accitiɓe faalaka ɓe hannde kadi on tay si ɓe arti ka Allah ɓay Allah no yurme mo wawi ɓe jaɓude mo wawi rokkude jaɓude kono daani ɗo ɓe huɗodiri ɗum nan no ustad Bakar Riyad ɓe maaka ɓe maaki o ɓe fana ɗo e jaɓude islam ay mo kala ko ɗo hakki ko hewtee wo goɗɗo waɗay ɗuma syndicat yakal yenna jatta kurkaranno ma waɗa bandi yakal jatta kira kala ko faala o sakkitono yeeye jigiri o ngole tabbiri ɗum ka jullirde tuwa ono ya kaldi ma wona koygaye kono haray ko ɓe wi o arlaw yo ɓay ma wara ɗo ɓay ma o arto hande o ara law conseillé ɓenni da wonɓe bisu balɗure nde ngari ko tiiɗi kono sa maɓe am on si tawi ko fonctionnaire jo ɓay ko heewi ko fonctionnaire tawi ɗum janngi wawi wiide ABCD woni ministre woni chef de cabinet haɗa kañum e juulede l'islam juuli e nana kono ɓe wonay ɗum Allah tereti ɓe ƴetta jigirol ɓe ara ka juulirde hande ɓe ara law ɗum no heɓɓe ara law ɓay ma ɗo are a juulirde ɗo joni noon ko fewno ɗon ko ɗum on tan ɗo wiyete sukayakal ne tanka kaw liɗɗi kaw gaynata haaji ulama e mbi koyemi duuɓi sappo e ɗiɗi ha duuɓi capannayyi 40 on intervalle d'âge ɗo kala mo koɓe ɓujjumɓe ɓen ko on tan ɗo wiyi sukayakal Allah daalani en ɓamminangonde les 3 étapes ka Qur'an Allah daal Allahu alladi khalaqakum min da'fin thumma ja'ala min ba'di da'fin quwwatan thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'fan wa shay'an Allah daali ko kanko tagi on waɗi on lo'uɓe ɗo noon ɗon boboy koye wata yowde
o itti on e nden loƴere ɗo o waɗani on doole haake ko ɗum woni sukayaki ngam Allah daali o itti on e nden doole o waɗani on loƴere e ɓuri sikki ɗo laaɓi boyki ka e nganndi étape ɗiɗi tere ko ɗum ɗo wiyete sukayakal neɗɗo toɓɓere men timmere nden ko est ce que sukayakal no yiɗi ka daade ka diina quelle est la place que l'islam réserve à la jeunesse. Est-ce que la jeunesse a-t-elle une importance capitale dans cette religion? Est-ce que suka on no yiɗi ka diina? Est ce que sukayakal ngal no yiɗi ka diina? Ko diina kan tigi faala suka sabu tugaɗe l'islamu ɗe jowi aranal ngal ko déclare gol a naati ɗimmal ngal julde nden ko hombo waawi garagol feewa yek juula neeɓida e tandigi hara fuutaaki ko mawɓe nayeɓe kaa ko sukaɓɓe hombo waawi garagol qiyamul layli tandigoo kala ka geeƴe juula geeƴe ɗe ngaalanna daro qiyamul layli haa weeta asalatu khairu min annaw hara ɗi haali tandigi jooɗaaki ko mawɗo nayeejo waawi ɗum kaa ko sukaɓe ɗum waawi ɗum kono huurugol lewru suuma heen ɗum adda farɗo tul lewru suuma heen ɗum oyɗi ɓeeɗo e ɓeeɗo noon tawat wa ala alladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin ɗum ko mawɓe nayeɓe ronkituɓe gaa ko ɓen ko ɓe natiɓe gari Allah wi ɓenno yo etane kongo tappa ɗon kadi na suka o hajju adda farɗo tum hajji o wi ɓeeɗa noon tawat walillahi ala nnas hejjul bayti man istata ilayhi sabila ko wanno hajji ko golle militaire ɓen travail militaire travail d'ensemble a wata wiide o tawabuɗo mi hacci ha yimɓe ɓen ɗuɗi ɗo ndemi yaha si tourni fuɗɗike tourni a raati a perdi ɗum donc ɗaɗino no en 2007 ko ɓingi ɓe ban hajji kanko baɗɗimi mi seppi iwgol on no wiyete Musdalifa iwgol ɗaɗe on no ka Arafat yaha Musdalifa yaha Mina donc minen min seppi kamɓe ɓe bakki ɓanni hewto e Mina mi inni Allah jaɓi ɓen ko Allah hoɗɗirani ini hakkugol hajji o mi seppitata ɗum ɗo addu o inni si Allah nan ɗo jaɓi ñande Allah hoɗɗi ɗo ari hajji o battitota ko aduna tawi mo kala yonni yo sa battike garje ɗen tottata ine kolodiri embouteillage ɗo sa seppu e ngennage ɗon e ndi jaareji ɗon moodi ɗon no pooɗi yimɓe men no ɗuuɗi ko woni e wooyo nayi mawɗo nayeejo no waawi sibanen golle ko dahil wata diina kan nodduka faade e dartagol keeferaku ngun nodduka faade e jeyaa annabi ɓeeɗo tawat laysa ala al ama harajun wala ala al ahraji harajun wala ala al maridi harajun ɗum kadi tappaɗo ko suka on kadi ko sabu ɗum waɗi l'islam no accordani sukaɓe nafoore molanaade hittaadu mo Allah hajjitaaje ɗiɗi neɗa e sindike piiɗaaka nokku goo ka wuli haa hatti ɓutti wulude nokku goo ka wuli haa hatti ɓuuɓi jof ñande danga tawa kala ko wiyetee leggal ka ɗowdi woni ittaama kala ka wiyetee fello montaama woni tande wi gooti ngeenaange ngeyoto ngeɓatne ɗo quelques centimètres parce que selon les spécialistes la position de la Terre par rapport au Soleil c'est une distance de 150 millions de kilomètres. Malgré cette distance colossale, ite reeni ko nangue wuuɗi konko woni en tampinde kon ka ante noon tuma ngenaaki ɓanna ha tawa sa cowtiki a bootayke a memayki moodi nden tande no wuuɗi ka nela sa salama noone yimɓe jeeɗiɗo Allah no ɗowdino e ndeññan ñande ɗowdi wo ala wona ha ɗowdi makko sabatun yadhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh noone yimɓe jeeɗiɗo Allah no ɗowdinano yaka ley ɗowdi mum ñande ɗowdi wo ala wona ɗowdi makko no jeeya e noone ndenɗo pep sukaɓe mo waɗani ɓe place nelaɗo maaki aw shabun nasha'a fi ibadatillah suka mawɗuɗo e deɓal kala anndunoɓe mo kowoni baytu ko addinimo ko janngugol kañum e peewal haa nde o yiyaka kaw ɗeddi goɗɗo o yiyaka kaw wujji o yiyaka kaw feni o yiyaka eko boni kon ko jannduɗo e peewal e qur'ana kala suka wawɗo noon leññande o aray ka ley tron Allah subahanahu wa taala o wona e nden ɗowdi ɗo kadi ko wonnoɓe takko Allah haa ñawol nden lanna nde iwde ɗo kadi ɓe ƴette aljannaji maɓɓe
donc ɗum ko teddugal mawgal nawagal sukaɓe nga hadis maɓɓe goɓe maaki lan tasula qadama abdin yawma alqiyamati hatta yusala an arbaati khisamin hay goto koyngal mum tawtoytangal a ñande dalngal ha o lande piiji nayyi o jaabol no jeeya piiji nayyi ko landete nelaɗo maaki wa an shababihi fima abla jeunesse yagal makko ngal koye hoore hon ɗum landi an o hadde turiɗo ɓurɗi kaani ronki ñiiƴe fof iwi ñande ko har ñiiƴe no timmi yeeso no fonti piɗa sattiɗa laba ko ɗum jokkuɗa ha hew tamma ayni kay on tigi woolay ɗon leñan Allah tigi tigi o hari kala pare kala soirée ko ɗuman nan simi hewtani hara welal taw min mi waɗayno fiiɗonaire garçon d'honneur invité de marque défilé de mode bordo baka leydi ɗum kartu ndi Allah kardiri ɗi toriɗen Allah duukoɗoy ngo Allah ɓuni ko wiyete laggine ko en torike mo Allah tor laggine e nder duukoɗoy kono biyo indépendant jetta haɗi ko ɗum mawɓe goo o ñande goo lanɗo goo leydi laggine nodduno yimɓe ɓen fof wi mo kala yo latto ko faala o wolu ko faala o mawɓe goo towni jungo ha lanɗo daari tawi o towni ha kono ɓe proposani ɗum wi bon donne la parole au Dieu donne o mawɗo ɗo e wooni mawɗo wi miɗo landi wo enen o ande bandi ko honde suma landata o ande bandi ko honde suma landata bon monsieur le président le bien demande chaque secteur finira l'indépendance anda maɓɓe ko ande bandi wi na indépendance na ɓindaɗabra bon ɗin o hol ɗiɗɗa to l'indépendance c'est la souveraineté l'indépendance interne ina mawɓe aray indépendant on haray ɗum lannata ɓeni haade koye on ande pan on degiri ataani waay donc on tigi sifoto ko honɗum jeunesse ya andu jeunesse yagal ma ngal fof ko ɓeƴƴinɗa ko yettugol Allah yimmugol amugol amugo sikoto leññat eto jeeya ko holli wondema Allah subhanahu wa ta'ala no yiɗi sukaɓe no teddini ɓe ɓe hicci diina ko tawi kon Allah ko sukaɓe suuɓi jonni diina kam jurɗu waɗi inni ko sukaɓe Allah suuɓi jonni diina kam ko fate nelaɓe fof ko sukaɓe ɓe Allah suuɓi neli ɓe fof ko sukaɓe ha hande Allah nelaji ma mayele imo nela noon goɗɗo fof suka ono wiide annabaku suka waɗe annabajo ono wiide annabaku kono nayejo ande waɗaɗa inde mari dalil par ce que no ari ka Qur'an annabaɓe ɓuyi Allah ko yewtitima ɓe signal annabako mum hari ko ɓe sukaɓe Allah dali ya Yahya usil kitaba bi quwwa wa ataynahu maqadir ko ayo Yahya jogitoro deftere nden ɗon Allah dali min ɓokkimo gandal ngal e annabako mum hari ko fayi iko annabi Yusuf Allah dali walamma balagha ashuddahu ataynahu hukman wa ilman wa kadhalika najzi al-muhsin nde wettino tembe makko woni jeune jo net min ɓokkimo gandal e annabako annabi Moussa walamma balagha ashuddahu wastawa ataynahu hukman wa ilman wa kadhalika najzi al-muhsin nde wettino tembe makko fuɗɗunul suka net mi waɗi mo annabi Ibrahima ñande o lankino sanamuji ɓeeni ɓayko landi ko tombo waɗi ɓe yiɗi min nani suka no wolani ko moƴƴa قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم النبي عيسى كذوب شابنتي تكرتوها الله جبتني مدونا بمدوغا وفضلنا أن فاسمو هاريكو بنو الله قال وتكلم الناس في المهدي وكهلا تكرتوها أنا كنا نقول جيزي عيسى كذوب شابنتي تكرتي ووالي أن فاسمو منتو جيزي وتيبو يتوسط سوجي vous conviendrez avec moi que tous les prophètes, tous les messagers tirent des yeux entre les chevaux. C'est un point. Avec le point, il y a un message tout à l'heure. Jeunesse de Bidourmi, quand il y a jeunesse de Bibo,
kita ini mau ni ke ewi dia akan Islam no kalau baru pada sokta panto pre dong ya no bayar wali berarti wali dua wali mesti dong hari ini akan hari komo ya agak dulu kan komo ya agak jadi mama komo ya agak no sudah boleh no anda kan tahu Kami ada menjaga nama batu. Kalau saya tu, saya kaya tu, kita ni agak kita, kita waktu kita awak berjalan. No, lura kau apa berdiri? Gawa berdiri, gawa ni kalau na. Jom, kita ini, etau ni, orang pukul ni, orang pukul mu tak boleh kan? Sajen jimot de kan yota pamijan deman anta itu dina to sobe parce que ala hande der hatta utan mengo institution pour le centre de pour le monde pour attendre au bout des Nations Unies dans la Nations Unies dans le système des Nations Unies combien de système des Nations Unies ce sont des organisations affiliés, liés par la Nation Unie. Par exemple, le PNUD, l'OMS, et c'est pas nous. Organisation du monde qui est les Nations Unies. Donc, les Nations Unies créées pour que les Nations Unies ont une gourde. Vous mettez le système des Nations Unies. C'est comme quand on dit le système solaire. Le système solaire, c'est-à-dire qu'on a un temps. Quand on a un temps de nangin, il y a le système solaire. Est-ce qu'il y a des codes de nangin pour correct? Donc, on est venu de PNUD de l'OMS et des Nations Unies. Mais, quand nous donnons les Nations Unies valeurs, c'est ce qu'on appelle la Déclaration universelle des droits de l'homme, c'est ce qu'on appelle les libertés publiques. Nous, les juristes, c'est comme ça nous les appelons, mais il y a les libertés publiques. C'est-à-dire que chaque âge, il y a les Nations Unies ont certaines signes qu'on veut dire qui est net. Les premiers articles de la Déclaration universelle des Nations Unies, les premiers articles, c'est dans ces articles qu'on a parlé de la religion, de la liberté de culte. Article diara mili pour nous handiller. Pour nous aller quand le pays divise, pour laïc, le pays laïc, pas que marque de boumi, avec des jeunes dina valé. Dan dina na sama kala. Pays laïc. Oui, c'est pays laïc. Pour nous faire sa face pour dina à l'Israël. C'est-à-dire que la séparation du pouvoir politique et du pouvoir religieux. Kotawata, hara, bimana, lady, ni sharia mai ko loi fondamentale, bata que on le dit à écoute, pour aider la laïcité. Mais malgré cette laïcité-là, on accorde un privilège, une faveur à la religion. Je vous donne un exemple de la constitution guinéenne, de la loi fondamentale guinéenne. Article 10, il accepte de dire à ça. Lui, il est libre de croire, de penser, de faire valoir ses confessions religieuses, des opinions politiques ou philosophiques. Wanda citoyen aussi pour mon néonana, religion pour dire na mafokan, no pas américano, no pas irano, o wanda de haïdan, pour nous indicater à main, elle est de laïcité. Article 8, le libre exercice de culte est garanti. Les institutions et communautés religieuses secrets, elles s'administrent entre elles ne sont pas soumises à la culture de l'État. Nous disons que l'homme fondamental lagi, wonema mowi rewai Allah watai tin. Ko wi rewata Allah la munanga oda joko mo oda rewal. Jono da wayu de wondema ko final no wi wata Allah rewe. So yenga portojo kala ko kesti ko woni sobe moko bayagal ka mabbe mo ko inni tiradum garamo ko jodina. Par exemple lien kapenga no place public on kapuli lambe de don kapise to le mabbe de wondo ko tel lamber wiete kala to bi ten inde ne fi jokki dike hane ko alma mi joka do dir tel bier tel lamber si fa di fi bomu awa wata yu de wonde ma di bawati dina baw yow ka porto jo chaque fois de mètre carré il y a une église. Va se dice que me juro, cada que cantina no me hace. Si le voy a sobe mak,
goɗɗo laamu taako ɓe tawa on ala e diina alamo taako États-Unis alamo taako Europe pays hay gooto tawa an ala e diina ko duwa yaaka juulirde ma ka dow jeeri wilnooɓe ɓe mulini diina Allah muluɗo fi maɓɓe la révolution bolchevique de 1917 Lénine Staline ɓeɗo ɓe wino diina ko ɓe wii wondema la religion est l'opium du peuple mi sikki Allah taggiino fi maɓɓe ga l'Amérique, l'une des grandeurs de l'Amérique, c'est cette importance capitale que l'Amérique accorde à toute religion. Haïka Boudi Mabbe, the world be in God we help by Allah the Father. But Gadona to be by Allah the Father. Tout the Mabbe young in the book, no meaning no meaning by Allah the Father. Kazan Mabbe. Si wani discours ko sekkitortan ko Allah woni barki Amérique godless America andi Allah jonno man joddo bi da wadde merci ma da wadde droit da braji do awa bere dire bi a julata a perdi alle dino anda en Belgique il y a 300 mosquées. Seulement en Belgique, 300 mosquées. Je ne parle pas, nous avons pays la mosquée et lieu de prière. Lieu de prière, nous allons dire, car la mosquée, 300 mosquées à Belgique. Bruxelles, nous avons 200 et quelques mosquées. Pour nous, nous avons des jours de jours de tout le monde de Belgique dans les bâtiments. Et le Maritime islamique, moi, la NATO, qui a une capacité de 2000 fidèles. Suno jooɗi e nder Bruxelles ɓe mari université européenne islamique suno jooɗi e nder Bruxelles joɗɗo on sa wunduko wiya ka fini ronka juuluɗo a tardino mi tawama e tumbodiral islam molanagal waɗugal Boston conférencier jo ko portojo américain jo nene porto baaba porto danejo ɓen kanko waɗi bayanam fofa ko kala abde ayawa min ni wala Allah yettama minen heɓaɓe e mum ɓey ilmi mi jangi donc yen andu wondema joronkogol si tawi enen ɗo enen jeunesse on ɗo e salike ko Allah wi ko e wiye hewtal taw Allah yeeti ken awa sukaɓe goo feƴƴunoɓe kamɓe ɓe jabbuno ko wi kon ɓe maktina ni Allah dali fa in yakfur biha haulai faqad wakkalna biha qawman laysu biha bikafirin Allah dal so ɓeɗo salike woɓɓe goo rondino nabi wolendi ɓen seeɗa wolendi ashabul kahf ɓemɓe Allah manti woodi fi mum ka Qur'an ɓe woni éco événement presque o fof woodi fi maɓɓe France 24 woodi fi maɓɓe TV5 woodi fi maɓɓe CNN woodi fi maɓɓe Washington Post Boston Globe New York Times Los Angeles Times ko ɗi wiyete les grandes presse ɓen si wii tuggima kolluyo Allah wallata ko muɗum voilà c'est-à-dire si presse ji ɓurɗi mawde fof e tan maɓɓe wuuli fi maɓɓe wuuli ha Allah mantori ɓe Allah dali am hasibita anna ashabal kahfi warraqimi kanu min ayatina ajaba anda sikka fi ko ɗiɓe fi ten yimɓe e fammere men fullo jeeya e mande jeeyamen mawnude minen ɗum ko poussé amen noon tawi no mawni e men yimɓe wallini duuɓi temedde duuɓi jeeynayyi ɓe fina ɓe wuura ɓe ñaama enen ɓe ngalday ɗum ga goɗɗo kaɗani ɗo yontere o noddirde Fuuta partout awa yontere mo ɗani o village nani ɓen noon duuɓi temedde duuɓi jeenayyi ɓe ɗaani Allah dali tahsabuhum ayqadan hum ruqud sa yimɓe a sikkay ɓe ɗa yimɓe fini tawane ko ɗaɗɗude wa hum ruqud ɗum ko sira mubalaga ala wadde faul donc tahsabuhum ayqadan wa hum ruqud a sikkay yimɓe fini kono ɓe ɗaani duuɓi temedde jeenayyi e duuɓi tati ɓe ɗaani on tan ay haala min ɗi duuɗi Allah atteni haalana o fiɓe atteni haalana o fiɓe nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda menen ñuuɓe wiiɓe e hoore goto ɓen ko sukaaɓe wonno innahum fityatun ɓen ko sukaaɓe wonno amanu bi rabbihim ɓe gollini joomo maɓɓe wa zidnahum huda ɓe mbeyani ɓe se kadi jono nela
Então, kemudian kan ada kita ngomong suka itu lah tuh. Kajian, kagantang, kajau itu suka. Saudara Khalid bin Walid, orang jihadnya jamaah Saifullah, Korea Makko, son compagnon, son ami, d'enfance, Amr bin al-As, ancien gouverneur de Omar bin Khattab, ancien émissaire de Muawiyah bin Abi Sufyan. Dia jenuh mau berbahasa, dia mau berbahasa. Walau kita apa yang lo, walau uyur ni pun, akhirnya suka berpojak sam. Kalau kerjaan ni kan, tidak tak, kalau tak ada lah, Cristiano Ronaldo, kalau cuma tipi, perang belok tak longgar, tak tunjuk tak urut ni. Cristiano Ronaldo, ini jinak, tak tunjuk timak. Ada nak, kita kalau yang Juventus, orang yang Madrid. Ko 75 millions d'euros au Madrid. Depuis Beckham pour Real Madrid, Real Club pour Real Madrid, 250 millions de dollars. Et ils ont fait le roule. Attention, donc il y a la route pour le parti, en ça il est pour moi de la gloire. Allah dit que je dan le ko ba ko tawi buka be wala bi bano wala tay ete man di bano. Ini orang kan betul menjadi. Dia lagi kita apa yang konjo. Hai sahabat bejo wala lagi. Como dia kata apa? Mungkin kita doa kepada wana usah taibu. Tum taibi kita. Baik tu kita sahabat umur betul dan continue. Tu bisa luar di usah web. Kalau saya tahu keluarga bom, wala saya nak aja. Tu bisa bom, orang kepilih Islam. Atau lagi hati jadi bom. Wala saya macam bukan wala Usama bin Zaid. Atas sedikit tu bisa punya imam o diri Islam betul betul. Wana Mus'ab bin Umayr suka menghafal 30 il n'a pas 30 ans lorsqu'il est élu premier ambassadeur de l'Islam à Médine. Voilà, tout il a passé todo le premier ambassadeur de Médine, Mus'ab bin Umayr. Pai de punya do, ini 30 40 awatan de nem de pam de do ya aju kan wala ya kan. Donc kita itu kena masa kepegang apa wana Abdullah bin Zubair wana Abdullah bin Umar yang ganti di Abdullah bin Mas'ud wi jante ko wi ko o ini ala ay ko tibi do ina lado sina bi do andi sana de tibi sina bi do andi no jangete sina bi do andi tiro makko sina bi do andi ko sabo dum mo dippo ko suka hongo ay dara do wala dum do li Al-Qur'an ang fop mo andi tafsir mu mana mu tak betul kan posisi saya pakai ngarajan tu jom jangan bertengok ke jauh Utsman bin Affan ni kita nak pandang lebih Abdurrahman bin Auf kita nak pandang lebih bukan ada orang jadi Abu Bakar yang akan suka kalau kenal di video ni ada di apabila Abu Bakar berjuang, wono do representant direct auprès du prophète. Kana ko dapat dengan tonji ni kang koya. Kana ko belan to kang koya. Kana ko moy approach de nelado, Orlando nelado ko pala ko hunjo yo sina nabe. Hal ini ni Aisyah radhiyallahu anha te nelado. Ai tu ye tu nene Aisyah, ketika ko lumirao. C'était une jeune femme. Je vous enseigne que notre mère Aïcha était une jeune femme. Parce que le prophète a marié Aïcha lorsqu'elle avait seulement 9 ans. Et le prophète est resté 9 ans avec elle. Lorsque le prophète mourra, notre mère Aïcha n'avait seulement 18 ans. Ishalu Tarif. Mais Aïcha, elle a fait sama kudu biyen, bahari kudu biyen ay umar nela di jom. Nela do won de ma kudu biyen ay nela do pekki. Ngem de nela do pekki ni ay Aïcha kudu sa ko yer jom. Nela do ma ci pekki dina kan lande mo wan. Porque um beijão do que dentro 18 a 20 a 30 a 30 a 40
Kali di ali putih wale juga dan doa tajam. Hai itu mana no wale be, pusat kono sudi. Takwa ando sidan dia sidan. Pero dari kuno sono. Waktu itu ya mak itu kono bilo di kota. Pero sono. Kono alaya dekat julir de ujang. Alaya dekat kalam ko ujang. Alaya jam dekat tu. Kono sono bisa. Koi man tayo ate ko sono. Donc bisi jeudi. Rau pensiun orang kan important juga tentang ros. So ini kita nak dan porol tukang pos poduawan. Suka poduawan yang digina konfort nori sini ayat foto Quran. Ayat nori contoh lahas. Ada dari kata ina balaha sudahu. Wabalaha arba'in sana qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya. Porol suka ada orang. Yetu kul Allah, yetu kul Allah ko jang kul anda Allah rewat. Selain ini, kerjun musulman nafas wah di orang, anak tanpa betis. Jom suka juldo, kau suka kan. Suka juldo lah, suka lima juli. Puluhan anda, mojak. Wasa jang udah Arab, wasa jang udah Islam, wasa jang udah Anglia. Wana ide di Quran pun, senang Quran sewal, mir pun Quran sewal. Wana dong suka ni, kau tu yang dong, peneparan. Ang ati kumende, no at may natundir ka. Natundir ka? Wala ni kanta. Do suka juldo, kami na urma julo. Uron makodi mo ang nadali ang iskurle wali-wali day. Kung suka ko yung testi yung mamong gebem. Suka juldo, na suka ponto ni yawo todo maubi mo, talo todo nelat. Ujo mauti mu tunna suka jod ko nesi do rando mauti ku service netano woni didi kam mundu an a'mala salihan tarda eden do golga ta golle moƴƴi Allah e welata donc suka den option mo wawi tan nafirde yimɓe leydi makko ibinama e hôpital leydi nangar traw jeɗe nga taw waɗama l'école dia taw waɗama enquête hini noon ko a guine henjo quelle est ta contribution? Fixe-toi un objectif, une option pour être rentable. Oui, on a juriste, mais ça veut dire que oui, on a médecin, mais on a oui, on a opérateur économique, on a mis au temps pour oui, on a militaire, mais il y a l'Inde. Alors, on a militaire qui a dit qu'on va faire des bourriwal, on a des bourriwal, on a des bourriwal. Militaire, on va faire des wakian na to den mongkat den kadino sabbi ko watta mo donc bi ni wona police jo ni nyinna kari aw mutu mu kasar na si police agan ma di maduan agan ma donc nan ko tum golle o yimbe be wiire albarka dawul suka ni wi o wi albarka suka do aka wi albarka may albarka wala wara go do ko rama go tuma suka wi okka do 1000 francs tuwi ha wuddi nahuna hela benta pero non duo fino a 1000 francs na wel tani ko bay oron ka ko do no oron kata pero kana do kana ga ibude ang ay muli ana ba ang ta gro ko sa mate ko so mi daw na tos winto tos pata tos talak tos a produit dana golla ta anga gro ko tomate ay pus mati kay tebel belot beta kura kupi no doena na electricité bena ta ko to nawni no doena na doket bena ta bus do man no doena ala pie meme anga no da mo so balia a ngaron non di ni du tay ko do tay da ibe sulla banata siba ifa ko imo daro golla nafa wana ranta kudu wete wa ana amala salih farfa wa aftihli li dhurriyyati on tigi jomba ekkito ni ugol bibbe orientale faade ko moƴƴi inni tubitu ilayka on tigi tuuba arkaka Allah wa inni min almuslimin o wona julɗo jebbile ɗo mino ɗo suka o komi sakkito ka exposé an on
ko ɓen sukaaɓe haɓɓuɓe haɓɓere goro kamɓe Iblis haa yii mo wiwri laawol. No woodi sukaaɓe haɓɓuɓe haɓɓere goro ɗaɓɓini seytaane haa yii mo wii seytaane hade mi neemi ɗaɓɓitidde mam mi yetti Allah ko wiiduɗen fof tan ko alaa en golli ɗum an Allah no yetti seytaane goɗɗum koye kutiba alayhi annahu man tawallahu fa innahu yadilluhu wa yahdi ila azabi sa'ir. Farnama e seytaane kala arɗo wii ko ɓe jaatigi o majjimo o hollamo golleta ko jahannama o ɗum ko ɗum sukam ara tudde dans un très bien werti ko Allah ko jonno ara taga a tellindiro naylan e ɓeye yiɗo ma o anda ko enen gogo ara sembo timmuɗum aray haɓɓugol tuuba man haala ɓe ɗiɗaɗo yuppuba accil tuuɓe ge yuppo ɗiɗo ma onandika fufala fu a jokkasoɓe uma faygi yuppi tuuba jakere ko ɗon haali yimɗo ɗo watto kadi paɗi 5 kilo seede haw ja fooɗa drogue ha guide ɗe wonjira feeɗo so tawa en faygi fi o wi miñam mum ka galde babe mum fi ɓurtal biredi ni tuma suka ƴetti mawɗo jattimo jakare hatti mawɗon tawa bimbi yango Madina ara kikiɗe suka o ñento ɗeɗɗa jatta mo jajat donc sefa ɓe sukaɓe ñattagane ɓeeno ka gese ɓeeno ka lekkol ɓeeno Madina ɓe jooɗi e kapirum ɓe jattade bindi abono ko sen Oustaz Taibou ɗo fi kala conférence waɗaɗo ya hendomo wona ko sati a waɗiray suguno kollunku woni waɗirde ɗo ni ko sengol le vidéo ɗo ko spécial fi bayana Oustaz Taibou tun waɗeteɗo siɗa faala bayanaji maɓɓe ɗin fof ko ɗo tun abonoto